Assalamu alaikum musibbe julbe mido salmina mido wi'e Fatimata bint Bam ari mido wondi e nawnare hulbininde wonde grave affaire nawnare bale jinna nyanne kala nawnare bonde bombe dal ari nomine bi dabude lekki men dabbi lekki ha wadi dubi bu joni dum gela mi nawni me ari mi dabbi ha on tigi fop jama on fop dum annike andindirabe famiji din fop ani hano kama yiudiri do kawanno yidiri do e gorebe mabbe ustaz soaybu ben kadi walliti men joni alhamdulillahi rabbil alamin be moccilan do ha men be keto keto ni kedon ha bawgal allah ngal be wawi joni min dikki alhamdulillahi rabbil alamin haray mido aray mido hamdini yetti allah mido yetti allah buy mido weltani be weltani sabuji din weltani kawan e weltani be weltani kala biddo juldo weltani mawbe amben ko tambitilan wel buri weltanade kambe yettube tam mabbe fof e dumannagol jemma e nyalorma hibe wakkilani lan jemma e nyalorma be moccenu lan jemma bimbe e kikide aray ko dum ngari mi woni ngi yewtude mido mido.